kabruji men demgal pular waktu jino gasse tadi joni da Bruxelles waktu jino gasse di joni ton do galo ci lembol mbolo birane jaaba hoore fonde asde balla wuro mawlo hojo siti ko di waktu joni ha ton do jakiri boli jawdi musidbe tedde be bandrabe silabe kabruji men demgal pular ko joni sa jeedo nyaawi musidbe tedduɓe bandiraɓe sehlabana jeyti tonde kabaruji meɗen yoga iɓiɓe leydi sénégal naɓe jaadani ɗin konngudi maître abdoulaye wadde suutuno gam wiɗino haɗa sumgoji ñande nogas e lewru ndu Seydou Gueye rentinimo yo andu wonani dow kuule leydi ndi président Macky Sall duwanima Ousmane Sonko gam jaltugol aduna goto e militant ji mum e on bisa bannoɗo accident toon to Bignona ko wona ɗum ko mawɗo leydi ndi waɗi erango e chauffeur ɓe ɓeydoto taylade so Ousmane Sonko jaɓani tambiɓe nden Macky Sall ummorade e laamu ngu wona Issa Sall ko hande o ɓamtirimo makko jarli boy wondude e gendarmerie fitinaji dawrugol toon to Tambacounda wona buleɗe dowla Sénégal maynditude e wone majji toon to Mauritanie Nouadhibou dande maayo ko 15 ɓiɗɗo Bangladesh najo nangaɓe gonno koye jolgo faade toon to dowla Espagne ha joni toon to dowla Mauritanie mayen kaali ambassadeur kesom mo dowla Angleterre toon to Nouakchott toon to dowla Côte d'Ivoire rendoji ɗi Benno Bokk Yakar waɗi hande toon to Yamoussoukro mayen ketto hen Abou Gueye musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe bisimilla mono kettogol men jaño ko lelani so jeeɗo ñaawi Elhaj Baba Baydi Mal hoorejo dande leñolal bom yima jalal leñolal jarama jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe hettiyankoɓe haalirde jafan sorko mon calminama e kuuɓal koɗo calminten bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe haalirde Agnam Bamtepulago Agnam yariyaɓe aljuma 15 lewru ɗiɗi ɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi 19 to karallagal en jetti en jarnima guiɗo men musidɗo men Demba Gadio kodda subalɓe ɗo yesso haalirde nde sikkela guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djibi Gadio bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe onon ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde windere nde won calminama mundi e mon foof inde mum e yettode mum jaam ñalle mon jaam hiire mon ala ko haɗi woode hen to woni jaam waale moɗon tawde ko noon aduna feccori kono noon kala hen ko wawi wondon calminama moni e mon foof e mum naddiri bisimilla mon kettogol gorko mo Podor Allah jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe heeɗiɓe hettiɓe jaame kisal nden ko Allah yo woni men wona e dennagal ɓiɓɓe julɓe caggal calminaɗi yaafu e ɗaɓɓama en ɗeeɓi hirde seeɗa kono ko joni Allahu lamɗo artiri en musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ko siftinde rendoji ɗi Benno Bokk Yakar waɗa ɗo e Bruxelles janggo wonata so weeli jomiraɗo ɗon nodda e keewal koye gardugol Ousmane War ko kanko woni plénipotentiaire Benno Bokk Yakar ɗo e Belgique kono noon ne kayne koye gardugol Moustapha Cissé coordinateur Benno Bokk Yakar rendoji ɗi noon mbaɗata ko aset janggo mbiɗen toon to hôtel congrès centre rue du Midi de 135 000 Bruxelles ɗum noon no paami toon to banggue ya garta wonde ganduɗa ko ƴeftoɓe tram ƴeftata ko tram 3 et 4 woni ganduɗa ko tongode tati e nayyi jomum ganduɗa ko tello jofirde wiyetede ANSENS are ANSENS ko ɗon ganduɗa ko neɗɗo telloto fu rendoji ɗi noon puɗɗoto ko sanga waktuji 16 ana yiiɗa nde gaara toon e keɓal kono noon kadi garon e waktu biyaɗo yo Allah lamɗo rokku en hawrude hen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ene jeeya kabaruji meɗen toon to dewla Sénégal ɗin konngudi maître Abdoulaye Wadde suutuno jeeya hande koye ɓurɗi wawde jangtede toon jeeya koye ɓurɗi wawde jangtede toon président Abdoulaye Wadde o haalino wonde ganduɗa ko maw wat feere foof gam hadde woote waɗede ñande nogas e nayyi lewru ndu o refti hen kadi ñande alarba hecci hanki o refti hen alarba hecci hanki ɓe jaɓata ganduɗa ko ɗiɗo sumgoji mbaɗe ɗon ɗo ɓiyi ko Karim Wadda jeyataki ɓen foɗintoɓe lefol laamu minen PDS min jeyataki hen woni wiɓe yomin geddu kono noon foof dey min ƴefti miijo ko yanoyde e bureau ji wooti ɗi mate woote wana wasa wadde saabu ɗum so tawi min duppi ko tolni e capanɗe 5 walla bom ganduɗa ko capanɗe 7 e nder temedere woni 50 walla bo mbiyen 70% ganduɗa e kayitaji ganduɗa ko gotirteɗi ɗi ala saago ganduɗa ko ma woote goɗɗo wadde e watte ganduɗa taw non koye mbaadi gondi ko ɗum ɗo woni ganduɗa komin mbaɗata goo ko wayni ganduɗa kono haale toon to dawla Sénégal taw noon ko mennoɗo wonde président de la république ko wiide ganduɗa kono duppa ɗin kayitaji gotirteɗi muusi noon ganduɗa ko hewɓe muusi yoga e ɓiɓɓe leydi ndi hay wone mabɓe ɓe wondi ganduɗa koye landa goto so tawi noon ganduɗa ko yimɓe laamu ngu ko yimɓe seeɗa kañumen ganduɗa ko keeɓi jaabade maître Abdoulaye Wadde ina jeeya e mabɓe Seydou Gueye ko kañum woni porte parole du gouvernement wi ganduɗa ko ɗum ɗo ko dillinde leydi kono noon kadi e yidde ganduɗa ko yandinde laamu wadde noon ganduɗa ko ɗum ɗo jomum na wawi ñaawede gam haalde ko wayni hen ene jeeyano ganduɗa koye konngudi Seydou Gueye mbaɗa sikki tan Abdoulaye Wadde kañum ganduɗa ko teddinani medde ɗum wonde ganduɗa ko président de la république o teddinani medde wonde président de la république guila ganduɗa ko nde o arani ha o yetti ɗo hene ko ɗiɗo konngudi woni ɗi o haalata ɗiɗo
ɗo konngudi noon ganda ko lawol jaɓani ɗum Sénégal waɗi ɗum ko foti wadde foof gam sumgoji ɗi mbaɗa ñande nogas e 4 lewru ndu hay neɗɗo goto wawa ganduɗa ko ɗum hadde Abdoulaye Wade wonani dow kuule leydi ndi ko konngudi Seydi Gueye kono noon kadi hay ɓen ganduɗa ko ɓen dillani e dawrugol jaadani e maître Abdoulaye Wade so tawi ɗon ganduɗa ko gomu yana mar wi ko wona lawol Abdoulaye Wade ganduɗa ko ana haɓane ɓiyum ɗon ɗo woni caggal leydi toon to dawla Qatar. Musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe keddoɗen ko toon to dawla Sénégal président Macky Sall duwonima Ousmane Sonko gam jaltugol aduna goto e militant ji muɗum toon to Bignona minani accident bus ganduɗa ko nawannoɗo militant ji candidat Ousmane Sonko won mayɗo hen hewɓe gañimi hen minuldimo duwaw kono noon kadi minuldi duwaw koreji yaraɓe ɓe ɗiɗo ko konngudi président Macky Sall ko wonno ko hanki toon to kungel ko wona ɗum ko mawɗo leydi ndi o waɗi erago yimɓeɓe ganduɗa ko ɓeydoto wattude hakkillaji wona koye rumo jalli biw moni foof ganduɗa koko ronki joɗade chauffeur ɓe ɗanota ko no fewi koko tampi ko ɗum saabi mbaɗa erago e yimɓeɓe nde ɓeydoto rentade ha tengti noon e wonon chauffeur ɓe ɗiɗo ko konngudi président Macky Sall e siftinde noon bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe oɗo bis nawannoɗo militant ji ganduɗa ko Pastef mo Ousmane Sonko waɗi accident ko ñande jamma talata nde tolno ganduɗa ko wuuro wiyeten ko Kawon koye arrondissement Kadaba 1 département mo Bignona 17 neɗɗo gañi goto hawre ladial woni gañiɓe noon ko tampuɓe goni ko toon to koma Ousmane Sonko noon kañum hanki o dartinino ganduɗa ko wuuro makko jallibiw gam sumare enneldiɓe duwaw yo Allah lamɗo yurmoɓe yafoɓe ya Allah lamɗo harunoɓe aljanna kamɓe yaltuɓe aduna ɓe e oɗo saaha mo gonɗen koye rumo jallibi eɗen mbawi wiide Aly Ngouille Ndiaye jagorgal tambiɗo gueɗe nder leydi wondude nden kay kisal o jeeya koye ɓurɓe hewde golle toon to dawla Sénégal e joni o ngolo fiili o waddi ɗum koye jayndiyankoɓe o haali hen Ousmane Sonko saladi ɗum nden kay kisal laamu ngu woni mo ganduɗa ko ɓen gendarme ɓe fotɓe rende kala candidat kono noon kadi o haali ganduɗa ko président Abdoulaye Wade jiɗɗo herƴinde wote o ñande nogas e 4 lewru ndu o winno hay goto wawa hadde neɗɗo wotoyde ko wona ɗum ko noon o wi ganduɗa ko ɓen joguiɓe caɗele kayitaji gam kayitaji mumen majjude so tawi jeehi toon to daf ma pewnane ganduɗa ko duplicata. Musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni ene jeeya kabaruji meɗen so tawi Ousmane Sonko kañum salima ganduɗa ko laamu ngu totta ɗum tambotoɓe nden kay kisal tawa noon ko gendarmerie wona Issa Sall caggal ɗin fitinaji bannoɗi toon to Tambacounda candidat mo pur ko aljuma hande o ɓamti rumo makko jalbiw aljuma hande jafuɗon o ɓamti rumo makko jalbiw o yeehi ganduɗa ko ha toon to Kébémer kono noon kadi o yeehi ha toon to Kel o yeehi ha toon to Léona ha toon to Saint-Louis e saraji muɗum o ɓamti rumo makko jalbiw tawa noon ganduɗa kono Aly Ngouille Ndiaye wiruno ni ko noon tigui rigui ko gendarme ɓe cekkimo kanko ganduɗa ko Issa Sall cekkimo kanko e doggol makko e tuma nde ummi toon to Tivaouane. kabaruji men e ɗemgal pulaar waktuji nogas e tati pawɗi hojomaji sappo joni ɗo Bruxelles waktuji nogas e ɗiɗi pawɗi hojomaji sappo joni toon to nere walo ene jeeya e kabaruji meɗen fitinaji dawrugol bannoɗi toon to Tambacounda yimɓe ɗiɗo jalti hen aduna ñande alet nde wonno kono noon wona buuleɗe dowla Sénégal garmi gara hakkude béré vert woni ganduɗa ko laafaji ha ko ñebbe ɓe Léopold Sédar Senghor wondude e béré rouge woni laafaji boɗeji ɓe Lamine Gueye ko adi ganduɗa ko hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom ɗum noon paami koko adi indépendance woni ganduɗa ko manditade dowla Sénégal Demba Diop wara hen mbatta hen noon hofgo juuɗe étudiant ji mbanno hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati woni 1968 e lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati woni 1980 président Abdou Diouf kuulal capantati e joyi gongal e tugnorgal leydi rokki ɗum ganduɗa ko lomtade Léopold Sédar Senghor pinɗo tan woppile follamu wonno ko ñande capantati e goho lewru sappo e ɗiɗi ɓiru hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati wadde noon kankone ganduɗa ko wono maynoɓe e tuma ganduɗa ko nde wonno hoorejo leydi maître Babacar Sey warano koye hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati policier ji jeegom jalti aduna hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi Talla Sylla fiya martu ñande 5 octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e tati jayde ganduɗa ko Las Bonna kono noon ne kayni on ñalawma mo nogas e tati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho jeeya koye ɓurɗi teskinde yimɓe sappo kañumen ganduɗa ko jalti hen aduna ko adi sumgoji hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi kono noon ne kayne mayde Mamadou Diop foof ganduɗa ko dawrugol ɗen piyanɗe e jayli dilluno toon to mairie Mermoz ñande nogas e ɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho Ndiaga Diop mbir hawri hen e ladial Barthélémy Dias nanga musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe jokke kettugol men jokki joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar.
haalirde men haalirde jafan soro kum waktuji nogas e tati pawɗi hojomaji sappo e joyi joni ɗo Bruxelles waktuji nogas e ɗiɗi pawɗi hojomaji sappo e joyi joni toon to Wending wadde noon ko toon to Mauritanie keddoɗen toon to Mauritanie keddoɗen jehen ha toon to Nouadhibou Dande Maayo ko sappo e joyi ɓiɗɗo Bangladesh najo nanga noon ɓe ummani noon ganda ko ɓe ummanino ko ga e dowlaji Europe police ganduɗa ko wuuro ɓernde faggudu leydi ndi nangi ɓe ko toon to Dande Maayo e nokku biyeteɗo Kabano ɓe nangi toon ko sappo e joyi clandestin woni ganduɗa ko suuɗotoɓe iwdu mabɓe ko toon to Bangladesh mbiɗen ɓe gonno noon koye jolgo faade ganduɗa ko dowla Espagne caggal noon nde ɓe loska kamɓe ɓeɗo foof koɓe nawteteɓe toon to wuuro lamorgo Bangladesh hande noon ko ujunnaji limtinɓe e bani adama tawa noon ko hoɓɓe goni toon to Nouadhibou Dande Maayo kamɓe foof ɓe tuuma ko yidde taccude gam arde ga hen e dowlaji Europe tawa noon koye ballal ɓen wiyeteɓe ganduɗa ko pasteur en musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe keddoɗen ko toon to dowla Mauritanie ambassadeur kesso mo dowla Angleterre toon to Mauritanie jagorgal tambiɗo jokkodiral leyɗele mo dowla Angleterre kañum sakti wonde e won ɓataki mo windi Simon Baden waɗama ambassadeur kesso toon to dowla Mauritanie o lomti e noon ko Samuel Thomas ko kañum wonno ambassadeur gadana mo dowla Angleterre toon to dowla Mauritanie e tuma nde ɓe udditi ambassade mabɓe toon to Nouakchott Simon Baden noon fuɗɗoto golle koye lewru ndu gonɗen ndu ko wona ɗum ko noon o woni no disnorɗo toon to sengo dawrugol tawa noon ko toon to ambassade mo Angleterre gonɗo toon to Kaboul hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ha yettande ma hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kono noon ne kayni o woni no toon to Berlin Vienne walla bom ganduɗa ko toon to Moscou sa aktani hen oɗo kabaru ko jayidi wiyete ne ganduɗa ko Sara Media kabaruji men e ɗemgal pular waktuji no gas e tati pawɗi sappo e jeeɗiɗi hojam joni ɗo Bruxelles waktuji no gas e ɗiɗi pawɗi sappo e jeeɗiɗi hojam joni toon to Yamoussoukro dowla Côte d'Ivoire wadde noon paɗen ko toon to Yamoussoukro dowla Côte d'Ivoire ɓuuri jojjude toon ko dawrugol e won meeting pattam lamma mo Benno Bokk Yakar waɗi toon artante en hen ko Abou Gueye gorko mo taga walla bo mbiyen horɗorde saare ɗum noon bisimilla maɗa seydi Gueye ma ñagama duwaw aneldama duwaw a weltanama no fewi oɗo ko musidɗo ma Abou Gueye woni correspondant ma mana Abidjan hande noon Allah walli en gonɗon ɗo ene mana derno ko Yamoussoukro pour yidde andindema mana derno meeting ouverture mana derno campagne présidentielle hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi waɗa ɗo ene jafat soro kume e gardugol député honorable député Seybato Aw gorko mo balle walalde hawri ɗo ene mana derno e l'entrée du pays foof hawri ɗo mana derno e Yamoussoukro village natal o foy Filisco o foy Moigne hande min mbaɗi ɗo ene meeting ouverture o mo ganduɗa meeting mo heewani waɗede meeting kadi mo heewani wonde meeting kadi mo heewani mana derno waɗede pour élire président Macky Sall dès le premier tour hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi e nder dawal premier 95% enen mbiyata caɓanɗe jeeɗiɗi e joyi toɓɓere Allah kadi ne wawi ɗum yo Allah waɗan en Moussa Djiby Gadji pour manade ɗo jettina bandiraɓe julɓe heeɗiyankoɓe Seybato arde setto délégation Abidjan l'entrée du pays ne famɗi wuuro ngo arani ɗon e yantude manade no délégation ummiɗo Sénégal yettade ɗo enne manade no e kuddar haaldude manade no e Benno Bokk Yakare wonɓe ɗo wonanɓe ɗo enne manade no Macky Sall ene wonde manade no Mamadou Gassama ono ɗo gandi ko jinnaɗo manade no Macky Sall woni kawmu Macky Sall e yantude Bortol Ba oɗon gandi kadi ko pulariyanke kaaliyankoɓe ɓen kadi gummima manade no Abidjan wawde hawlude e oɗo manade no meeting mo ganduɗa mo meeɗani wadde ɗo ene l'entrée du pays ngol ɗo woni manade no troisiéme fois honorable député Seybato Aw ene waɗa meeting aji e l'entrée du pays e teddinde manade no l'entrée du pays meeting makko premier wonno manade ko gagnua deuxiéme o woni mana ko Boke troisiéme o hande min kawri ɗo ene mana Yamoussoukro village natal o fof Bogne bandiraɓe heeɗiyankoɓe ko ɗum ɗo wonno ko jinnomi addande ɗon ko hummi manade no e Abidjan e Côte d'Ivoire faade e moɗon onon jafan sore kume ceerno men ceerno Moussa Allah jarama a jarama yallah hokken hirde jaam sen kiiri kadi yallah hokken walde jaam wassalam siddu mon Abou Gueye Allah jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ko ɗo uddata kabaruji meɗen ɗemgal pular ene jeeyano e titonde kabaruji meɗen yoga e ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe jaadani eɗin ko guddi maître Abdoulaye Wade suutuno gam wiide ina haɗa sumgoji ñande nogas sene e lewru ndu Seydou Gueye rentinimo yo ando wonani dow kuule leydi ndi président Macky Sall duwanima Ousmane Sonko gam jaltugol aduna goto e militant ji muɗum e on bus bannoɗo accident toon to Bignona ko wona ɗum ko mawɗo leydi ndi waɗi erango e chauffeur ɓe nde ɓeydoto taylade so Ousmane Sonko jaɓani tan mbiɓe nden kay Sall ummorade e laamu ngu wona Issa Sall ko hande o ɓamtiri umma makko jarli bi wondude e gendarmerie fitinaji dawrugol toon to Tambacounda wona buleɗe dowla Sénégal en dutitima e wone majji Mauritanie toon to Nouadhibou Dande Maayo ko sappo e joyi ɓiɗɗo Bangladesh najo nanga ɓe gonno koye jolgo faade toon to dowla Espagne ha joni toon to dowla Mauritanie ambassadeur kesso mo dowla Angleterre toon to Nouakchott rendoji dawrugol ɗi Benno Bokk Yakar waɗi hande toon to Yamoussoukro en kettima hen Abou Gueye musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe so tawi won ko ferguitaɗo yafuya ɗaɓɓama umminano en umminno
en ko few so tawi won ko fewi do jetti jomiraade jom bade e bawdo to karallagal en jetti gido men musidɗo men Demba Gadio kodda subalbe ina huufa non haaldirde nde gido mon musidɗo mon Moussa Djibi Gadio mo ganduɗa ina rokkondira e moɗon lajjal ha altine so Allahu lamɗo jaaɓi ha altine so jeeɗo ñaawi ɗo e nden yo jaam Allah jogomi jogon Allah jarama on jarama e kettugol